andinte noon ha joni meɗen wasu ɗo ko Fulɓe TV wonɗon darude jokke men tan min yewtida e hoɓɓe arɓe fi tawtegol o fina tawa mo anduɗa tabital fulago nodditi ɗum on jarama ko jokkoɗon men kon komin musidɗo on Kadidiatou Diallo kono noon mi yetta Samba Gueladio Mballo ha France mo anduɗa kanko tambiti Fulɓe TV ha min wawi arde ɗo mi yetta kadi caméraman ɓen woni Abdoulaye Mballo e Moussa Diallo noon mi heeɓi ɗo musidɗo men kadi iwruɗo ha Sénégal musidɗo hono wiyeteɗa min mbiyetemi ko Habsatou Yero Déme pour ɓurmi lollirde ko Djinda Déme jeyami ko Sénégal komi écrivain komi bindowo e komi bindowo presque par ce que mi winde ɗemgal français mais komi bindowo eyi ɗemgal français fi fulagu ka fi en général eyyi mi windi defte jeetati taw ko Pular woni hen defte mi addani noon windi defte jeetati Pular mais mi windi deftere wattode jeenayyi ndeɗo goto woni français pourquoi mi bindi sababu bindumi oɗo français ko kanko woni ɗo henna ko debbo pullo e ɓamtare debbo pullo e ɓamtare noon ɓuri hen hewde mboɗo haali hen ko fate gueɗe ɗe ganduɗa taw ko rewɓe fulɓe ko mbaɗatno guila hanki taw wonno yimɓeɓe jikkat ko rewɓe tubakoɓe ten gari ɗo ene jangguina yimɓe mbiya ɗumen ko ni watte ne watte taw noon ɓen mamiraɓe men ne mbaɗatno nden noon yimɓe hewɓe professeur uji kewɗi mbi kam Djinda deftere nde yo fiite français pour rewɓe tubakoɓe ɓe mbawa janggude deftere ma nde ɓe ganda kamɓe ko mbiɗaɓe ko mamiraɓe men ɓuuri gadiɓe finde e taw kamɓe koɓe kadi kala koɓe mbiya ɓe jangguina men ɓe tawi ko eɗen jangga par ce que mamiraɓe men ne mbaɗatno koɓe mbiyata ko crédit mutuel banque ji ɗi kamɓe ɓe gara ɓe jangguina yimɓe ɗum mamiraɓe men kañumen mbaɗatno ko banque ji so walo jippi walla jeeri jippi ɓe comowo ñebbe ɓe comowo poɗɗe ɓe comowo gawri ɓe comowo foof ɓe mofta ha heege ara so jeeɗu ngu woɗɗoyi ɓe guitta ɓe mbiya yo ɗum ɗon wiyete yimɓeɓe gara ñamlo so yimɓe gari ñamli ha paari ɓe mbiya noon kala jooɓowo sa ƴetti muudo aɗa yooɓa nifga woni sa ƴefti wona oɗon nani on Pular sa ƴetti muudo aɗa yooɓa nifga o noon joni noon artira faye artirde gawri ndi walla poɗɗe ɗe walla foof ko goto walla makka o artira on duma hari kalisi ala eyyi nden kalis ara tigui joni noon orto wiyata bata tigui joni noon o artira hen ɗum joni noon aɗa o artiri hen nifga o ɓe joña ɗum woni épargne ɓe mbiyata ko épargne andi kalis ɓe mbaɗa épargne joni ɓe mbaɗa ɗum épargne ɓe joña nifgaji ɗi ɓe joña ɗumen ha heewa aɗa joni ɓe dañi fartange ɓe gañima nifgaji ɗi ɓe ndendina ha heewa ko ɗum woni ɓe daña jawɗele ɓe cooda e raɓɓiɗde ɓe cooda koltuji mabɓe ɓe cooda cuɗari mabɓe ɓe cooda boɓe sukara ɓe cooda nayyi ɓe cooda beyi ɓe cooda baali ɓe koltina worɓe mabɓe te nden kamɓe rewɓe fulɓe koltinanno worɓe mumen koltina sukaɓe mumen koltina ƴekiraɓe mumen galle o foof taw koko waɗi o épargne ko wadde ɗum ɗo mbanmi hen yo tubakoɓe ɓe gandu koɓe gara ɓe jangguinde épargne e crédit yoɓe gandu taniraɓe meɗen mbaɗi guila hanki taw kamɓe gara nden minen en taniraɓe men joguino ko gawri ngala kalis kono mbaɗi ɗum kamɓe ɓe gari ɓe mbi ɓe mbaɗa ɗum kalis yimɓe arɓe hande ɓe walla ɓe janggani ɓe mbiyaɓe aha tubakoɓe de jangguini yimɓe crédit mutuel gaare ñamloɗe cooden mbaɗen hunde mbaɗen taw noon ko taniraɓe men ganno wadde ɗum wadde ɓe mbi yomi watta ɗum e français pour tubakoɓe ɓe gari ɓe ganda tigui rigui wona kamɓe puɗɗi ɗum ɓe tawi ko taniraɓe nde puɗɗi ɓe kesɗiti ɗum woni ko tubako wiyata moderne ɗum tagui deftere nde winde watta e français kono ko wonde ɗo nde kayre woni ɗo henna eyyi nindi defte goɗɗe noon nanda ha kewi en bindi nde ɗo ko Alaji Amadou Déme Sokondou ko Déme ko taani amen kono ko golluɗo golle tidde yande goɗɗe kadi en kaali hen haala Asma'u Déme en hay ndeɗo deftere kaali hen Asma'u Déme en ɓi Ousmane Déme Fodiyé ko debbo gadiɗo rende Qur'an gadiɗo jangguinde yimɓe Qur'an wadde so tawi Sénégal walla debbo adiɗo jannude Qur'an ko adi janggude Qur'an kanko Asma'u Déme ɓi Ousmane Fodiyé Déme to Niger wadde yimɓeɓe enen gandi ha joni ɓe rewɓe ne kuumi e humam binnagal kono rewɓe gadima jangguino ko ɓooyi mataw ko enen rewɓe hettuɓe yoga Afrique banggue hirnangue wonen en janggani kono rewɓe yanoɓe sa daari haya islam fayda adiɓe jaɓude nelaɗon ko rewɓe wonata wallahi ene tigui rewɓe no jogui darde guila aduna mo fuɗɗi surtout noon o islamiɗe andi hiɗen jogui hay suratu nisa ɗum holli wondema porto wowle ko wolata kono rewɓen hunde nden jippike ha Afrique ɗo ko tawata enen mamaji men ɓe waɗayno ɗum jarama Dieynde debbo mi weltima tigui ko a welliti tigui ko noon tigui wadde ɗum kon min gollami ɗeɗo defte ɗiɗi ko sembinde rewɓe
ko wiide rewɓe hoto jaaru caggal ɓe potani yarede caggal hande noon gummimi ko Sénégal jeeyami koye fedde tabital Pulago Sénégal komin jogui ko fate pinal e nder fedde tabital Pulago Sénégal min ko woni chargé de culture et patrimoine ko min ardi ɗum wadde yiɗmi wiide ko hay debbo hay goto hoto jabbo wiyede ko adjoint an sukki ala ko an ardi min jogui poste clé mi jaɓata sa wi min ardi mi hayti ƴeftu gorko yo ardo debbo yeeto ala eto batte l'islamu ko worɓe men e galleji men enen gardiniɓe ko Allah wi ko joggen ɗum mais e liggey ko enen e mabɓe potata rip en jaɓani hedde caggal ko ɗum woni gollam ko ɗum hen jahanmi mi yeehi e leyɗele kewɗe sababude ɗum mi bismama leyɗele français en italien en espagne en machallah mi waɗa yi toon jewte ha heewi Mauritanie en foof ko ɗum kadi mi heeɓi kadi prix hikka prix ɗe ko wiyete ko langue national ɗemgal pula ɗemgal langue national o Sénégal hikka ko min heeɓi prix biteɗo Aram Fall wadde ko e teskama ko bindaten ko hande hikka o ko enen ƴetti oɗon prix fof kadi ko weltindema e tawde debbo ka dariɗo aɗa woni ɗo hen jayde yanke aɗana rema banggue ma aɗa rema banggue ma min jindadema noon to mi yi debbo ndemowo banggue mum mbiyen ko walli kam saabu jikkanmi ko min goto jeeyi guesa ba ko noon tigui gonga ɓe e yiɗata yiide rewɓe hono amen no fuuya e laawi gorko ko gonga ko wiiɗa kon islam hekkini ɓe yeeso kono ko heddi kon siɗa mari doole a foti wallitade galle ɗe annduɗa ɓe nayi ka yiiɗa gorko kelluɗo o haara debbo kelluɗo no ɓaawo makko so hara hiɗa weltana golle laɓaɗe ɗe jokkuɗa ɗen caɗele honɗum noon heɓata e golle ɗen saabu piiji ɗin na weeɓay ɗi ndego heewi caɗele Diallo no heewi caɗele no feewi saabu min de gonmi puɗɗimi hen nde o mi hay dinnaɗam debbo ñan fof haɓanno e am saabu o wi minen par ce que minen galle amen ko sernaɓe tanam ko ceernajo ko Alpha kanko kadi kanko kanum nenam o kadi ko Alpha ko sernaɓe galle amen o ko duuɗe Qur'ana gonɗon hay babam aussi ko tafsiru Qur'ana mais konko France wurno kanko wonno almami juma Paris 15e rue Farguére kono noon wadde min somi jibinama galle ɗum ɗo julɓe ɓe ganduɗa yimɓe fof ko julɓe mais wiyoɓe ko l'islamiyankoɓe miñamen fof mbaɗa ko ibadu min goto yahata tan mboɗo haaliya mboɗo windi ya mboɗo haala waɗa théâtre mboɗo waɗaya conférence uji mboɗo haalana yimɓe ɗum ko ni hankkadi min nenam wi min komi gawlo nenam wi min mi wona dimo mi wona toroɗo komi gawlo par ce que dimo foti ko joɗade murno jooɗo debbo dimo min mi wona dimo nenam haɓay am ñande foof bandam en ne kaɓay am par ce que min galle famille amen wona ɗum ɓe mbiyata koɓe toroɓe ɓe mbeɗani haydara mi dañi caɗele mawde kono mbiɗa andi ɗen haare joni gasi saabu sa jokki hunde hiɗa haɗa on tigui hay yo yi dey ɗum ɗo dey koko nafata jaka koko moƴƴi o jokki an kadi a wawa dertade inna he jaka miɗo yennayno o ɓiɗɗon kono alhamdulillah hay woɗɓe joni hay woɗɓe ne mbiyanno hol ɓiɓɓe mabɓe jaade am min so mbaɗa yaaha batuji woɗɓe mbiya hoto jaade o kono alhamdulillah par ce que nde ɓe jii mi watti yaade caggal leyɗele taw ko oɗo Pulaar ɓolo nawatemi nde ɓe jii hande mi yeehi kala to jinmi yaade aɗa hande kam alhamdulillah mi wanguima suudu ka mi yeehi umra mi yeehi pes foof alhamdulillah foof ko Allah e ɗemgal ngal Allah ko liggotomi ko e teddinirede mi teddindemi mbeɗa nawe e ɗum ɗon wadde hande nenam omo welto a yiyani somi noddumo Fouta mbiyami nene mboɗo yaaha Gambie o wi Hapsatam yo Allah wat janje kadi kamɓe fof ɓe gandi hay joom gallam andi je gallam kadi ne walli kam on ala saɗede kamɓe fof hay ɓon famille ji makko wiyanno an aɗa resa debbo tan ne yaaha batuji tan ne yaaha batu o wi goppemo par ce que min mboɗo andimo kanko mboɗo andi ko yahata ko goppemo joni hande mon foof ene yiiɗi wonde jinda hay goto yiiɗanomi nden de mais hande jibinɗo foof mboɗo jogui tokoraɓe ne wayno leydi so jinda hay collège lycée Agname sa ari ko jinda kala jinda mais hay goto yiiɗano kam nden par ce que ɓe doganomi ɓe mbi o moƴƴani o debbo goppe o hande kamɓe fof ɓe jiiɗi kam nenam hande duwano kam bandam en fof sehilaɓe fof ne yiiɗi kam hande gonga andi hay goto yiɗata heɓude ɓiɗɗo o yaara sengo kono noon ko piiji bonɗi wonɗi e nder aduna ɗin hulɓinta on tigui saabu woɓɓe waynora e hunde taw ko goɗɗum ngo waɗata kono nde wonno a laɓɓini ɓenni gonga ko sakkitoto tan ko ɗum waɗi Allah wallirma haray en wajoto tan jiwɓe immotoɓe joni ɓen ɓe daara e ma e waɓewa ma ɓe kala ko ɓe nangi ɓe tawa ko sooɓe yoɓe wakkilo toon ko Allah walleyɓe Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndin ɓeydanama jaam kadi ɓeyda jaam e aduna on jokkiɗi ha ɓurti tan haray e majjoyi ɓa kamɓe ɓe ala culture jarama sohnajo Diayde yanke tedduɗo ko haalɗa ko foof ko gonga
wallahi mi weltima no fewi mi wi kadi amin e dow wuji ɗi mi wi amin e dow wuji sababu woni mama en kadi ko duwiɗa ko yallah feccu men ɗum ko ɗum alhamdulillah ko noon haade min waɗi ɗum min hooram kadi minnen mbiɗa sukaɓam hannde kamɓe mi jangginiɓe rewɓe ɓe mi jangginde moon fof alhamdulillah heeɓi diplôme mum par ce que adunam fof mbimi ko il faut ɓe jangga saabu min jinnaɓam kadine kam janggude hami daña ko towi mi dam min waɗɗani mais Allah hokki kam expérience ko tubako wiyata ko Allah hokki kam wahyu ko safato wiyata ko Allah hokki kam ganduɗa mbeɗa winde defte yimɓe taw wonɓe ganduɗa jangdam heɓani ɗon wadde ɗum ko Allah tan hokkimi mais mboɗo andi jangdam heɓani ɗon mais jomimi sukaɓe il faut ɓe jangga ɓe daña diplôme aji haɓe gande tawa hay goto wiyetaɓe oɗo de ko Allah tan hokki ɗum o hewani jangde par ce que wonno ɓe ganduɗa yiɗɓe haɓade ɓe pourtant o hewani jangde de mais ko Allah tan hokkimo ayi mo Allah hokki kay dañi foof Allah hokki dañi foof ko noon tigui mbiɗa wasiyo tan ɓiɓɓe men e galle sukaɓe men foof yo jangguinɓe kadi kollenɓe kadi pinal fulɓe kollenɓe pullo meeɗa hewde caggal kollenɓe kadi enen rewɓe fulɓe yen jaggodir andi yimay ɗo ɓe wi sa wallini hersa a wallinimi anda ko jawɗi pullo ko ndimu ko kan ƴettata pullo yiɗa hersa eyi so woten sansu ɗum yo wakkilo ko tawɗen mawɓe men ɓen golliren noon so oɗo yiruɗa ngal ngaral ma ɗo e o fi o fina tawamo tabital Fulago nodditi Gambia ɗo tawata international ono fof on ari jiirumi tan ko weltade hen e ɗum ɗo ɗum saabu ko tawi hande mi yiiɗo ummiɓe Sierra Leone ummiɓe Guinée e ɓen fof gari ɗo yante minen ummiɓe Sénégal min tawi gamminaɓe ne woodi tati mboɗo andi arɓe taw min mi yiyani ɗumen wadde ɗum ko hunde wande fayida yimɓe fof gandodira e kadi jewta holto fulɓe paayi saabu min tabital Pulago ko yimɓe fof kawra han taw yimɓe ne jara warga tan ne jara kosam tan ne ñama tew ɗum ala fayida mon fof ne ñama ɗum to woni mais so yimɓe kawri yoɓe kaldu ko nafata yoɓe kaldu ko nafata leñol ngol yoɓe gandu leñol ngol yimɓe fof kala to jaaɗa leɗɗi ɗiɗi nana fulɓe nana kaaɓe wadde ɗo ko garmi ɗo e Gambi ko min jindadem jinmi ko hande yo yimɓe kaldu holko so fulɓe ɓe hol soɓe ndendi yoɓe kaldu ko nafata yo fulɓe mbattu hakkille enen fof fulɓe yimɓe fof ne kaaɓa e fulɓe enen fof to jaaɗen fof eɗen kaaɓe mais ƴeewen kadi enen holko wone men ƴeewen ko woni men enen fulɓe so tawi ko enen toñata enen kaaɓe horen toñ saabu haare nafata saabu ɓiɓɓe men mbarama jawdi men heftama en tampinama en waɗa honi hegga oɗo wadde ƴeewen so enen toñata mbiyen hotoen tooñ yen joodo so tawi ko en toñateɓe ƴeewen gullitoɗen mbasen haɓede yen gullitto laamu mbasen wiide pullo ene wuuli ƴiƴam men ne wuuli enen so neɗɗo wi tan a lappat mais hade lappude lew lawol hollu laamu ha laamu holla mon lawol so wona ɗum sa lappi neɗɗo lappuma tawa an henno e gonga ni lappu yimɓe fof lappodira piidira yimɓe fof piidira maydele mbaɗa jawdi bona sukaɓe ɗumɗina ɗum ala ko nafata yo yimɓe kalal yimɓe ko nafata fulɓe ɓasa hawjinede e aduna he taw pullo fotani hawjinede pullo aduna fof ne waɗi fulɓe ha Amérique won on ji ñande no yirti film goto jeeyaɗo Amérique o wi kanko ko pullo o haali hen galle o talɓe o witani wiyatano ko Hasimi Outar mi anda holɗum ko askiri koy koye talɓe he o jeeya te o wi kanko guila e jaati kanko ko Makka o jeeya Makka ay wadde ala pullo ala enen ken ngala ko pewnen koye men tabital Pulago no wawi ɗum fewnude ɗum tan en foti ɗum mantorde ala ko pullo jeeya ka woni yahuɗa o watta e toon pullo en foti ɗum mantorde ɓeyɗen fewnude jikkuji ɗin yaaɗen e jamanu ngon hara jarama min andi en taƴay ɗo tun si wattu hokki en ɗo e programme o gaso ɗo wonno hara yewti kadi a jarama Seydi Diallo mi weltima no fewi kadi min somi yi tan debbo no liggo hunde mi weltoto no mbimami nanni jikkanmi tan min wonno ko debbo sinno rema guesa tan mbiyen ko mi alama o fooɗa paafal mi faɗa paafal Seydi Diallo mi weltima kadi mi ñaguirima Allah hokka min tawede gongol taw ko leydi wondi enen fof kawren to eɗen cellira taw sen garti kalten ko hankkadi fulɓe fof ndendi ndeeƴi ala fof to haare woni taw pullo nana hen jarama boy jarama musidɓe an ha joni min anditinan ko Fulɓe TV wonɗon darude meɗen waso ɗo yaade hen e tabital Fulago jokke men tan min yewtida e délégation ji arɓe tawgol ñalande ɗen ɓeɗen heeɓi ɗo iwɗo sarlon ha musidɗo hono wiyteɗa min ko Alhassana Ba mi innete koni noon Ba a waɗata Diallo ko yedde Bajo Diaka mi jooɗoɗi ɗo no ɗo gandi ko jalli kon fof no ka burure yette baɓe woni ka saare
Yeah, komi tawaɗo e tabital pulaku sallum komi woni financial advisor minen ari ɗo immorde hoorejo tabital pulaku on sallum alhaji amadou julde sow wonɗo wallude pulaku ngun sallum ɓay komi addi men ɗo kadi ko hollitugol wano golleji ko alhaji en wonde wallude jama on ton kon e nomin jangira kadi no luttirɓe ɓen ka région ɗo e golleji moƴƴuɗi ko ɓe wonde golde kon yeah. Par exemple wano sallon alhaji amadou julde sow hitande ɓe yoɓande fayɓe fulɓe julɓe wonɓe université ɓe temeɗɗe joo 500 personnes 500 students every year. So ɗum ko golle moƴƴe ɓe tawa kadi ɗum koye dépense tawata ko tabital fulago woni e ɗum wadde ka ko personnel men ɓe woni waɗi wal ɗum ɗon ko support ko ɓe wonde jonde tabital pulaku kon fi yo tabital pulaku waɗu membership on kadi tabital pulaku no ɓuri 10,000 guluji sappo ɓen ɗon kadi no wadde contribution kono kamɓe kadi hoore ɓen alhaji amadou julde sow no ittude e beru koɓe mari kon fi wallugol kadi pulaku ngon ko caɗele honɗum heɓe toon noon saabu kala ko yiyata no waɗe tawa dego piyigo no satti hen ma fi ɓandugol pulago mum kadi ko honɗum woni caɗele hen ɗen saabu sa yiiɗe dentef no immi ko fi wata fi pulago mulo kon ɗum wonɗon etade télé ɗon kadi fi pulaku ngon ko ɓuuri moƴƴude yimɓe ɓen fof koɓe waɗu jokkere en nan ɓe fotta ɓe arda e nokkeli ɓe yewtida ɓe anda probléme ji ko jokki pulaku ngun kon ɓe ɗaɓɓa solution fi wattugol ɗen probléme ji ɗin ɓay sen jokki enɗan en yewtidi en waway andude ko wonde tampinde on kon en waway kadi andirde no moƴƴintino sabu iɗa andi sen daari pullo fayda e nder aduna hay hata ka tawani pullo ɗuuɗa joni noon andi encore représentant sarlon kono ɗo goga ɓe son fotti fof kono fulago tabitirta ala frontiére ɗum ɗon ko gonga ko addi en ɗo ko jokkere en ɗan pulaku ngun fiyo pulaku tabitu e nder leyɗe ɗen kadi ka wonɗen ɗon ko ni duwa ɗen gollitirde ko golleten ken kadi no moƴƴi ko tata fof no andi fimu si yimɓe ɓen andi ɓe waway tawede e piiji kadi ko feƴƴata e leydi ndin par exemple si tawi no windede no e leydi ko a pullo na ya suuɗo ko ya yaltitu yimɓe anda ko a pullo winditoɗa si tawi golle fi laamu e leydi no tawa ko a pullo ko ya yaltito an kadi ko droit ma ko a jeeyaɗo e leydi na ya suuɗo na addaɗo ko a tawaɗo e mum na yen suudto si sattani en kadi sen gollidi ara ko enen fof wondi nokku gotum e waway golde golle moƴƴuɗe gonga ɓa ko wuro andire ɗen e aynugol kono machallah gandal ngal kay ka pullo nodɗa o haray sino takko ɗon en foolay toon so ko ɗum waɗi jande nden ko ki e kala ko waɗete e ɗum ɗon no holli Allah no okki en barki sen jaaɓi gollidude e fimum ɓay si pullo inni remay ko remi wo moƴƴay si pullo inni ne ay dammi ɗi moƴƴay si pullo inni yaha e l'école o jangga o ɓura kadi fo siko technicien kadi o faala wonde o jokki ɗum aray himo wawi so en fof koyen jokkidoye ɗum ɗon kono e hoore ɗum ɗo kadi e leyɗe ka wonɗen ɗon yen tawe kadi e fee doole ɗen aray ɗen tawa kadi si tawi ɓiɓɓe men ɓen kadi si tawi ɗen mari kalisi en ala yimɓe e militaire en ala yimɓe e police si ari bonnegol ara bonnayɓe ɓen en tawa kay mum koko men kon tum bonnete wata daɗɗe ok so e fe gandal hiɗen duwa jokkude gande ɗen kadi boy no ɗuuɗi hiɗen duwa wonde fof e golleji ɗin kadi wata innu ɗum ɗo golle ɗum ɗo ko fi ɓeeɗa hiɗen duwa kadi tawde hiɗen e fof ɓay hiɗen ɗuuɗi hiɗen wawi hebde yimɓe boy wonɓe commerce yimɓe boy wonɓe
jannguɓe école yimɓe buynatuɓe police yimɓe buynatuɓe militaire yo taw hiɗon e fof eɗen tawa e mum. joni noon ɗon hiɗa fuɗɗarde Gambie fi tawtegol sifa o programme ɗo min on ko e ngal mi ari ɗo e fe o programme min on kono tabital pulaku sallon neeɓi ɓe jonde ɗo délégation neeɓi nde haaju waɗi Gambie ɗo wo fi pulaku tabital pulaku sallon immorde président tabital pulaku on Alhaji Amadou Julde Sow min jonna délégation e ngol komin arɗo komin jeego fi jokkere en ɗan fi yen gollidu yen annidir. kono yiruɗa noon golle ɗe gila hewtuɗa ɗo wal ko yettude Allah ok golle ɓe andi minen Gambie ɗo minen innodire Smiling Coast of Africa so mi anda hono gila hewtuɗa ɗo yiruɗa Gambie fewn ɗo kam jooɗi ɗo komi haarɗo mi ñaami ha mi haari alright kamen fotto yimɓe ɓeɓen yiidi ɓen fof kadi no teddini min so ɗum ɗon alhamdulillah meɗen weltori komin ari ko jarama na ɗuɗɗingol ko bisimilla mum haray on iwi ka mum on ari ka mum haray mi taƴi ɗo taw yewtere ne ɓa yewtiditeɓe no ɗuuɗi ok merci minen kadi min weltike ko tambin ɗon men kom joni min kadi saabu yo minen kadi yomin yewtu e yimɓe men ɓen wonɓe ɗo ɓen ɓe anda kadi hiɓe mari kadi yimɓe sallon aray nde faalɗon arde o sallon ko kam on kadi ko toolimon ko saɗi jarama boy merci après noon min ɗoɗɗoyti kadi sabu ay o Fulɓe TV